to diinaji ko mbaɗe sariyaji e ñawoje wa a'zamu anwa'i hayrati holko ɓuri kadi mawnude e weemoji rasulullah ko ma kana yarahu fil arab anfusahum koko yino tige arabeɓe ko yani min sahafi fil aqida e hoyde haqqille yon e nder dewe Allah e loode e dendagal koɓe jiyata yani mehranteji e golleji bonɗi e kafeje ɗe moƴƴani e sertude konngol e rufondirde ƴiƴameje e wal israfi alal halak bil istibdadi l ghuraba lahum e wadde ko boni jemma ñalawmina jaɓandiraɓe ɗum taggi subhanahu wa taala wa qusara dalik ko ɓuri raɓɓidde ko kanko nelaɗo sallallah alih w sallam inno kana fi qararati nafsi ene wonno e nder wonki makko mo fiɓi yimɓe makko ɓe ko majji ko koɓe gosti dina bahmab ibrahima wa kanat haalu ahlul adyani l ukhra laysat hayran min haalihim yahude e nasara ko woni ko ɓuri bon lakin llahu lhakima lam yatrukuhu wa nafsa allah woppidani muhammad sa sallam hoorem bal anzala alayhi lwahyi yubayinu law awdahu subul ha o feññinani bo kullu ko ɓuri labde ko ɓuri leed hono wi wa kadhalika awhayna ilayka ruhan min amrina ma kunta tadri ma alkitabu wala liman ya muhammadu no ponmini ko min jippini oɗo wahya ummiɗo ta am taya meeɗa andude deftere a meeɗa andude imanagal ɗum noon ya muhammadu o wajadaka dallan fahada taw ma naɗa majji a anda ko gonɗa dow mum a tawani yimɓe ma ina gone e diina a tawani yahude en ne gone e diina a tawani nasara en ne gone e diina a tawani hay ndiga aduna pop ne woni diɓɓere ɓaleere kuru hay goto ala ko moƴƴi yahude en ko goni ko no soofi nasara en ko goni ko no boni yimɓe ma ko goni ko no hersini jibinoɗa ɗo holko jogorɗa fewnudani homo yanana ɗum ɗo fof wona ni foti wonde kono hoɗo dañoyta ko hollatamo wona noon hoɗo dañata ɗum noon fa wajadaka dallan fahada e nder nde ɗo niɓɓere e nder oɗo waktu cekniɗo e nder nde ɗo bonande e nder nde ɗo jiiɓande fahada ko ɗo pourluma wiɗa ndewata ƴettuɗa yimɓe ma ndewnuɗa heen jippinanmami kitaballah tawde jippinanmami deftere nde imanagala ala ɗum deftere ala ɗum pewnuma miɗa ndewata ganduɗa ɗa ndewata ndewnuɗa hen yimɓe ɗo nafata ɗo yimɓe jaggi hen inchallahu aljanna nduuɗi subhanahu wa taala wi ya muhammad wa wajadaka dallan fahada tawmami aɗa majji pewnumami caggal ɗum wa wajadaka tawmami ailan ka basɗo fa agnangal ɗinmami innaka kunta faqiran lam yatruka laka alwaliduka min almirasi illa naqatan wa jariyatan ya muhammad mbe tawruma basal ɓi adama meeɗangal waas tawmi kaɗa jogui guelobel gotel dewel e korguel gotel neɗɗel gotel korguel ngel yeeyatako guelobel ngel yeeyatako joni noon hono ñamirta tawmi haydara bamma woppiraanima dara abdoulmoutalib woppiraanima dara abou talib woppiraanima ndiga tawmani tan ka ɓolo hay hunde jogaani wa wajadaka tawmami ailan ka basɗa fa agna ngal ɗinmami man mami galo jagɗo fof koto galle mouhammad ñalloyko keyɗuɗo fof ko toon hirtoyto waɗi noon toon lomre ala toon lometake ko ɓuri raɓɓidde ko inna man awak on moftuɗoma nde gonɗa alyatim pewnuɗoma de majjuɗa alɗinmade mbasɗa la yatrukaka fi mustaqbali amrik o accatama abadan o woppatama abadan o welsintakoma caggal nde subhanahu wa taala haalani men nemaji ɗi ganduɗa ina haani kanko neɗɗo o yetta ɗiɗo nemaji o totta ɗi kadi subhanahu wa taala rutte mouhammadin rokko ɗum yamirore wimo fa amma al yatim dendagal on mo tawɗa ala jiknaɓe mum maayi
كلمة تودا هذا مايرا جكنا يقولون اليتيم فلا تقهر بمعنى ودهويني دي بمعنى اليتيم ودهويني دي ماروكي ولا دش ونان ساي ساي ينجي أورام كدا كدا وتمي ودهوينون ده ودهويني من ده فلا تقهر ودهويني بابا بدا نونكا دشا وأما اليتيم فلا تقهر ودهويني دي وأما السائل سكتني كنياغا تودو odo ñagatoɗo mi heewi mana ina woni garowo rokkinade ina woni garowo janngude ina woni garowo namnade diina mum wa amma sa'ile façon namnal fof neɗɗo ardema so namnal ngal ko saggitan so namnal ngal ko ñamminan so namnal ngal ko jannginan fala tanhar woto gufɗum woto riiwu ɗum to riiwu ɗum de yani ɗum jagori ammal mustanjidi siko tawi ko on dokkintoɗo woto gufɗum walakin tafaddala alay bi shay'in aw raddahu raddan jamilan ma rokki ɗumude walla mbiya ɗum yo Allah newni woto wayru ɗo tan inchallahu taala an Allah waɗi fof koten hen subhanahu wa taala wi wa qad yakunu almuradu min as-sa'il almustarshid yani ɗaɓo gandal wo aydan yutlabu rifqu bihi وبيان ما أشكل عليه من الأمر دنانغال كجيبيم تشغيتام سو جانغو جانغينام سو تشغيتو دو كجيبيم إتانو هين تشغال بما أيها الناس وأما بنعمة ربك سيكو تاوي أدني نيمة جومي أدني جوت فحدث ولا أدني غندل فحدث يعني جانيا دوكال ما مسكينيد e jawdi ma mbanjaaɓe neema goɗɗo ala talibayha wa laysa almuradu mujarradu dicru sarwa wal ifadati fi hadisiha kaaride ko gala kaaride ko joom jawdi kaaride ko la wona ɗum fa inna dhalika laysa min karami al akhlaqi fi sey ɗum wona teddugal ko ari on albi han koole on heewan kaar wotoji sappo kuɓeji capanɗe jeeɗi la fa haddis o ko fa fadfa yani dunie ma hen jama ma hen école waɗa hen dispensaire yani mbaɗa galle mo ganduɗa siko doole ɗe ne kewi mbaɗa ɗon galle miskineɓe ɓe ene continue hen miskineɓe ɓe ne ñammine hen koɓe jangguine hen ñawɓe ne cafre hen e ɗum woni wa amma bi nimati rabbika fa haddis ɗum woni yewtere nde kono noon dara tan kaari heewi nayyi kaari heewi baal yo yahdo he kewɗo baale kewɗo beyi wona tampude kono noon ganda ɗum taki are to aadal bukala are aadaji ɗawoɓe joguen jawɗe ɗawoɓe an yaktumu malahum litabuma lahum lhujjata fi qabdi aydihim an ilbadli wala tajidum illa shakina dendagal mo tawɗa joom jawdi kewdi so nayi so baali so beyi so bitikaji so fof hen willitaɗe keeci muusi te ande mi sella tawɗa hande komi ala temps min to mbaɗa hey températe ɓen badiel no ñawa ha ɓooya maade rewdo ɗum noon woppude ɗon ala ko bonnanta Allah minal ɓulli en hande haydara mi ala barke Allah Allah no seedi hen ɗo duuɓi hande mi findani haydara ina willito tan badiel kam ko wayno juula so tawi juulaɓe kanŋe no perdi han kaalis yani jeere welani yawmal qiyamati hay duggoɓe ni hay tan duggoyo jeere wiyata ko jeere no metti jeere no metti jeere ala han lit jeere ala han suppome jeere ala nanngam saka joguiɗo million on kam wiyata kene boore on kam diino mum wiyata kene firto siko tawi ko tedduɓe ɓe ceeranoɓe peññina dokkal ko Allah rokkiɓe ko hoɓe peññina kadi yettude Allah ɗum ko Allah waɗaniɓe ko tawi waɗani ɓe place walla teɓe ɓe ɗum noon simore nde nden wadduha mi wondiri beetawe walleyli mi wondiri jamma ida sadia so deeƴi ma wadda aka woppanima rabbuka joome woma qala o añanima wala l'akhiratu hono ñalawma lahara walla gadiiɗo hono ñalawmaji batte ndiɗe gurdam ma hayrun laka yo ɓurane minal urla e gadiiɗi gurdam ma no wona ni no wona lahara ɓuuri aduna bi sifa amma aya wona nawi ɗum
ñalawmaaji ɗe puɗɗoriɗaa diina ɗo ɗin ɓuri ñalawmaaji ɗa wonaano diina ɗo wonde nder bidaaji e sirkuuje ɗen mooli Allah wala sawfa yama jo yuuti ko rokkuma rabbuko joome fatarda ha mbeleɗa alam yajidka mbela mi tawanima yatiman a wurdaka baaba fa awa moftumani wa wajadaka tawmami dollan ka majjuɗa fa hada pewnumami wa wajadaka tawmami ailan ka basɗa fa ana ngalɗinmami fa amma alyatima kala on mba tawɗa wurdaka baaba ina wiye alyatimi fala taqhar yani woto jannil ɗum woto hoynu ɗum wa amma sa'ila siko tawi ko ñagatoɗo walla ko jangowo fala tanhar woto guf ɗum woto riw ɗum woto harta ɗum wa amma bi ni'mat rabbika siko tawi ko nema joome dañƴa fa haddis hollu bande en subhanahu wa ta'ala wi walleyli ida yaghsha bara ɗum rewi hen والنهار إذا تجلى وما خلق ذكر وأنثى إن شايكم لشتى سبحانه وتعالى endeɗo simore o wondi ko wondiri ko wonde golle ɓiɓɓe adama gona goote goram Allah wondiri jamma o wi men wallay o wondiri jamma jamma mo ganduɗa o wi ida yaghsha siko yeehi ha hippi jamma waɗi ni walwi kurum baje hippi windere nde hippi niɓɓere mum hippi fof niɓɓere nde hippi kala daaba fo arte place mum añi dillude hakkude jogorno ɗanade caggal ɗum hippude nde no jamma o hippiri ni o ƴetti kadi ɗoyɗi kadi o nande nder ɓalle he ɓoygol kadi hippi ɓandu ndu gertegal no ɗaani mbiyeton ko boyi no ɗaani mbarodi no ɗaani goram ɓinguel adam na hara jomen laaɓe cuusaɓe yaaɗe jomen hay gotel dillata ƴup walleyli ida yaghsha mi wondiri jamma so yeyamo hippi ha goto fof haajiyel mum ɓurti ɗum doole najji hen ɓoygol naate ɓalel mum kayne mi ɗanima Allah wi mi wondi ñalawma mo ganduɗa ɓiɓɓe adama ene ndilla gotel fof no yiila yo ko ñaami colli pini ndawat min awkariha mementoyon ɗum ko doom ɗum ko baaji leydi ɗum ko naye baale bey ɗum ɗo kala ko dillata gotel fof yalti ene yiila yo dépasse ɓi adama ñeñer ngel kawruɗa konno mbiyeni konno mbiyeni konno mbi gotel fof no yiilo ɗo waɗi ɗo ƴettata hunde waɗa kunogel a wawa deeje o wi oɗo ñalawma no gondiri ɗum subhanahu wa taala e nder aya o gila no yettaki o wi bilqadiri l adim e kattanɗe makko kanko Allah subhanahu wa taala koye ɗen kattanɗe ɗe ɓole tagi debbo tagi gorko rutti serdi ɓe ma annal maddata allati takawwana mina wahida e madda mboɓe mbaɗa komo goto wal muhallu lladi takawwana fi wahid e nokku ɗo pewna ko goto wa fi dhalika dalil ala tamami l ilmi wa adimi l qudra o woni timmude gandal e mawnude kattanɗe kama qala taala yahab ko yomo rokka liman yasha mbo haaji inasan rewɓe wa yahab homo rokka liman yasha mo haaji azzukura worɓe aw yusawijuhum walla irtodiraɓe zukuranan dañagoroni wo inasana ndewoni wa yajalo waɗa man yasha mbo yiɗe yimɓe aqiman ko dimaro hay sa eeƴi ɗum a wawa yaltinde mo ɓinguel innahu alimun qadir kooli ko Allah andi hattani ɗo woni ɗo wimon wallay o yimi wondiri jamma ida yaghsha siko tawi jamma niɓɓere mum hippi dendagal tagore Allah nde ɓiɓɓe adama ndeeƴi e golloñ mumen ɓe poftoyima wallay wonnahar mi wondiri ñalaw ida tajalla
siko tawi niɓɓere jemma iwi ɓiɓɓe adama e daaɓeje kon gilli kon ƴeewi koko ñaan wa bi hada yadarwaju lmaslahati fi ihtilafima yani ya muhammad sonda aduna o fof mbo wonno ko jemma nden ma nguura siiɗanno sonda aduna o fof kadi wonino ñalawma kadi ko liggate kadi bonat fa kana fiita aɗuɓe ma ayatan baliga ndege noon luutodirde ɗeɗo yaawiɗa woɗɗani sappo e ɗiɗi waktu ɗum ɗo ko dalil tinnuɗo wonde liggiɗo ɗum o ene jogui gandal iqra in chita janggu sa yiɗi qur'an ene haalana hoore mum huwa alladi jaala alleyla wannahara khilfatan liman arada an yadakkar aw arada shukura allah wi dennagal jettoje godani o baɗɗa jemma ñalawmina lom wontodira o wonande kala on jiɗɗo siftorde allah walla on jiɗɗo yettude allah yo gandu jemma ñalawma ndi waɗɗum ɗum taki o wi wannahari ida tajalla wama halak mi wondiri bawɗe kattanɗe mi wondiri bawɗe kattanɗe wa mi wondiri mana ɗen bawɗe ɗen kattanɗe wa o ko ƙosam mi wondiri allah wi mi wondiri mana ɗen bawɗe ɗen kattanɗe yani ɗen bawɗe ɗen kattanɗe halaka takɗe azzakara wal unsa ɓeya tan debbo e gorko wote cikke ko yimɓe tan ala yani ɗo ko dalil timmuɗo wonde subhanahu wa taala ka alimum homo andi ko ɓuri tiidde ko ɓuri mawnude e ko ɓuri yodde e maddaji مادة جري غندودا وما فيها إذ لا يعقل أن يكون هذا التخالف بين الذكر والأنثى في الحيوان بما بالاتفاق من طبيعة لا شعور لا بما تفعل يعني هذا تتفهم نتغور ندي وينينو دي لوريريني وتتون جاك ودي نون سبحانه وتعالى عند تاغي نيدو دي won gede de fewna neddo ko den tan neddo jabat ko non so ayi teddungal bi adama ngala jogori layde ngal teddungal bi adama kala ko Allah tagi million hen ko hudu ko yarata nyaamata kono bi adama kon do kon jiyata kon ceganon kon pedalol kon de wona longereta saba technicien do fewnirta auto tafo meylal ko ngo jogoto demo ko ngo liggorto biro go wadata ngo men ngeldo sika jodi ma tan jibe ngela jabi jew a andal nyade bomborde ne ngel wayi liggaade ko ngel wayi hel gure ko neddo meeda yide so ngel jogima do mark walla ngel jogi do sarde kombange walla ngel jogi do obi ngel toɓɓiɗo wuro ngel dammita ɗum so ngel ari ɗo e maaro so ine ñaama ko yoodi ko ñeñcete ɓaɗe ko yoodi ko ayi so are nagge to ani waɗa so are nguuro so are jija so are neɗɗo jiyano waɗani ine nema ɗum nde ko yiɗa ko fof itta ɗum to anda moknoto guiye ngata keɓɓe ñaama hay hunde anda heddata a kangel noon so giyal battima ngel tan so ngel jaɓani tudu won e hala ƴatta giyal ndege ƴeƴi ha nayi ndege noon nde ɗo ƴoƴere wonko nde feera wonko toɓɓina ɗum de ko wi wama halaka zakara wa unsa caggal ɗum ya mouhammadou gondaɗo e rewmu hono neɗɗo o won leyli ne wondiri jamma ida yakhsha so hippi wannahari ne wondiri ñalawma ida tajalla so leeri وما خلق الذكر والأنثى وندري سر تقبضي آدم دبي غرق إن شايكم نقول من بي آدم لشتى كون داو كن باسي جيدو قال من أيها الناس لمتبائدة متفرقة قال من نشر ونن قال لك الدلال ليكم مجرة ليكم غندم ليكم بيوال ليكم النور لينا كان نيم لينا كان دلت كما قال تعالى أم حسب الذين اجترحوا السيئات أن نجعلهم كالذين آمنوا وعملوا الصالحات سواء محياهم ومماتهم ساء ما كانوا يحكمون وقال لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة هم الفائزون قرآن دائما في التوارمين أم حسب
الذين بلا تشكدون بلا نسكي الذين نبين اجتروا السيئات سوس بودك بني به أن نجعل من بدك الذين آمنوا وعملوا الصالحات من بدا ودوبك بني من بعد ودوبك بني سواء توفت ما ياهم غورنا مبه ومماتهم ما يدما فما كانوا ياكمون فنياوتون كوديهم في اليوتا دي بند من دي غنا غنا وقال لا يستوي أصحاب النار يمبه وند جايغول به واصحاب الجنه وند الجنه به بفتتا تتكدوا أصحاب الجنة هم الفائزون يمبه الجنه به غني ملاك نتقي سبحانه وتعالى إن شايكم من بي آدم لا شتى قرآن يي تقال دو حالنا من لور قل بي آدم اقول لجي موين ولدي موين صفاتهم والجزاء الذي يعود على فائلها وأرجون من مسيرنا من أولو اختلاف قل وني بطل قوتي فو بدل إن شايكم لا شتى قل من ونا قوت كده جوني بقول ممد بقول ممبوني غور فوق دانيات فأما ستوي من آتا دكتور جود نفقي بيد يسو مؤير سيكتاي ده نفقي دو توكوكو واتي بمعنى كفريل لك وينا أسكال walla way ko sadakaaji e naafilaaji ko wayno tongidde dahaɓe e wallidde julɗa keewa dole añɓe mumen ni e woɗɗitaade ko haanaani en e reentaade pankare en ko feeñi heen e ko ɓatti heen e hulde yettinde lor yimɓe yaani wa maman aata on ƴettuɗo jawdi mum rokki wattaqa o huli allah wo saddaqo goongɗini bil husna يعني مؤجر هذا الحسنى يعني بثبوت الفضيلة والأمة الطيب ونحو ذلك مما هو مركوز في طبيعة الإنسان ومصدر الصالحات يعني ولا يكون تصديقا حقا ولا ينظر الله إليه إلا إذا صدر عنه أثر الذي لا ينفك عنه وبذل المال واتقاء مفاسد الخير يعني دي آدم ودجب مانا جديد مانا هنغوك وأما من أعطى وكفيل مات رومي دوكال جم ها ماي واتقاه لله وماي وصدقوا قوم بالحسنى بدل مؤجل بعد مؤجل وقوم بعد مؤجل ووري بعد مؤجل جلا كونغول مو هاي غولال مو ماي هين فسنيسره من نونان يجسرا كلا كبوري نواد كلا كبوري نواد من نمو نونا نونا مالجان أولي دكو جودنا سبال أولي كوبال أقول من توحيد أولي ما يدقر فسنيسره من نونا مدى لأسير الخطتين وبرد نواد هير من دكا مدو دو ووري دي سو ماي من دكا بكا دي جدل غنغال ngalo handi ngalo e batte golle ma dum taki ina jeya haala arab siko tawi neddo woni jordo bernde ina woni godditiido goom ina woni dawowo dendangal moƴƴere ina woni kadi jawnotooɗo e wadde char oɗo kala de jamina fecce o dañata ɗum noon ya muhammad siko woni dokko jawdi makko woni kulɗal o saddaka bil husna fasana yassiruna min nonando lil yusra kala moƴƴere nde min jogii min ɗawatama ɗum ya muhammad wa amma so tawi manna on bakhila on nanguɗo jawdi walla nafqata jawdi ndi koko welimo واستغنى كدو يندني أبيها يهود ودنيانا بأنه لا يحتاج إلى أحد ولا يحس بأنه واحد من الناس يصيب ما أصاب من السوء بمعنى نتو هاجم ولا يندني ما يهورم بمعنى هورم يميد وما من بخل واستغنى داود ne wote cikke woni dawtango wasde rokkude woni dawde ko salade rokkude walla mbaɗaɗa hanani wastaghna kadi wi ko dañi ko yonimo وكذبوا فيني بالحسنى وفيني دندانgal ko Allah dirde mod odo fasono yassiru min newnan bil usra e satande
والخطة التي يهد بها قدر نفسه وينزل بها حديد الآتان ويغمشها في أوهال الخطيئة الذي وما يغني أن نفتاء ماله جود مكو إذا تردى أودو ونبا الله وينكو قد وما يغني أن نفتاء ماله جود مكو إذا تردى دوني الله ولقد جئتمونا فرادا يا محمد والله أنغري أمن قوتل كما خلقناكم أول مرة من تجرنا منكم عدي وتركتم من غبي ما خولناكم من نيم نومن وراء ظهوركم كن جوغينا دون فوفون غبي تيغال جورنون اريا هيمودي اداي كيبدو holko woni faanditaare ma do subhanahu wa ta'ala wi ya muhammad nde allah haalani men batti haqqillaaji ndo allah haalani men hono tagore nde ko de yahata ko fo goto fo ko mukhtalif yani la shatta goto fo e hoore mo e battane mo o holli men do kanko allah kala moƴƴinɗo e golle muma allah hawradin ɗum golle moƴ kala bonnuɗo golle muma allah newnan ɗum koyeer o addi ɗo nganto e jiyaɓe ɓe homo ɓeydoɓe feññinande homo huncaɓe dendagal gollal moƴƴere e dendagal gollal bongal o feññini laawol kala naatɗo e moƴƴale ko dañata hisa dada kala mo naate ngol moƴƴani o ɗumina o addani men ha e cakkatiɗo mbo jippi koye aboubacry siddiq radiallahu anhu rawa anna al ayata nasalat fi abi bakry radiallahu anhu aboubacry batte hen haqqillaji fodde aya de yonata hen sa sababuji gado ɗum ko ɗum tagata ɗum werna haqqillaji joguiɓe haqqillaji ɗe ɓe ngala ɓe kadi hewɓe ɓe gowani tafsir ɓe kadi mbatta tinnade وقد كان من أمري أن بلال بن رباح عليه الرضوان بلال ونوكو كو جياد الله بيتد عبد الله بن جدعان عبد الله بن جدعان دينو دم جي يا إلى الأسنان وصلى عليها وعليه سنة منوجيه وديكو وديه فسكا كفار مكة إلى مولاه yeewetan abou bilal gila wona juuɓo tan no woni maccungal ɓalayal kurum andi bilal oɗon gandi oɗo biyeteɗo biruji men ɗiɗo ɗeɗo gorɓe biyeteɗo soode ba duuse wiyeteɓe duusu ba en wiyetenoɓe hono wilgari gondi ɗo joni no wiyete duubal lese so bilal fetti ɗum ɗo wonoyto wuuro maɓɓe ko waynaki bandi ko dengere ɓalere nde foti koɓe janngoni siko tawi joni naare ɓe merdinino ɗum nde homo daha suudan ga o adda o ƴettat hen naariyel gotel tan wanni noon ari kom fini omo jangi o majjaji neɗɗo pinnoɗo wanni noon commerce daha adda biyeten abdallah ibne judan soodi ɗum so ari o sana muni jeeta o ƴeewat ɗum a dara tan o ƴeewen hunde yel no hofi tan o hela tan o bonna tan yimɓe ɓe noon cuusama wan noon no ɓalwi iɗo wi koƴum kadi no mawni no heewi doole so wiiɗi neɗɗo tan neɗɗo forñat so bilali waɗi ɗi tan so yiiɗi joɗoɗa ɓo tan doƴƴa hen naariyel gotel womre ɗo tan dañel ngel wakkana nattude tan neɗɗo wiyana maaya ɓe jayi noon ɓe gullitoyi ɗum to kalifa to ɓe mbi ɗum a an noon de jiyaɗama o kam ko bone fa wahabahu lahu o wi ɗum noon mi rokki noon mo ووهب له 100 من الإبل وركب كدي تيمة درنجلوبة يوبي كيرسان الله جماعة أي هانتي بنغوني لبتو دم بنغوني لورلو دي بلال لورلو ما غاندو أي هرسني كلا فصل لو مري بونن مبا بلال تاي بلال اون غوتو اون وقت ني جاباني الله بلال دو ريل ها ناتو جونغو أمية بن خلف غوتو ɓurɗo huɗede makka naa ɓurɗo ɓallude reedo makka naa ha on heɓti bilal e bilal e nder ɗo haqqille o fof ko allah kono o anda allah to heedi o anda harmeji makko jeeɗiɗeɗo allah heedi kono mbo yiilo oɓe lepta tan oɓe piya kayne woni konngol mum moƴƴol gongol tan ko ahadu ahadu ni tan e nder ahadun bilal en nelaɗo yirtimomo lepte fa yaqulu lahu yunjika ahadun ahad nelaɗo no wiimo on ɗo mo mbiyata adama danduma ɓe kabri ɗum aboubacry tan nelaɗo habri ɗum aboubacry
tan Aboubacry yeyto bima yulqi Bilalin fillah Aboubacry jogui ritlum min azab ritlum desibade kono sa ɓeti kilo a feccim pecce nayi won naywel gel wiyete genna walla libar kange ritlum min azahab gandi ɓe oɗo wona jaljallude ritlum min azahab tan wabta'ahu min almushrikin yotti tan suudi mo e makko wa atagahu rimɓinimo فقال المشركون ما فعل ذلك أبو بكر إلا ليد كان لبلال عنده يا واتن زيد يقول سي أبو بكر ودني بلال إن والله النوم إن وكا النوم ما نمو وقورنا النوم ورجم بلال جينا دال أبو بكر أنا دي أبو دوية بلال يا أبو بكر كسير موت بن حاولي بلال كنت كنتم جياك إليه دي عرب فنوك عرب حالة نوم فنوك سودان ناجي بلال أنتر جيد ليد هاي بجاك وهبك سودان مصر بلال يا أبو بكر